fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa yonti kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal pulare kikiɗe hande o ma jeeyete ko ɓurta tengtude kabaruji men toon to leydi italie ma en halko fati coupe d' italienne ɗen ɗon potide guila e kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinede kikiɗe hannde ɗe jokki yuɓɓine toon to leydi italie toon to dowlaji europe noon heddeɗen ligue des champion européen ñalngu nayaɓije kikiɗe hankin yoga e potite yuɓɓinama e oɗo sanga hiɗe jokki kay yuɓɓine taw koye ñalngu nayaɓije to leydi argentine o wona kay yuɓɓinde potite won toon e kikiɗe hannde won toon ko sunare caggal kay yaltude kay aduna on ɗon wiyetede Diego Armando taw noon on fami kay ko Diego Maradona e kikiɗe hannde kay o yalti aduna toon to leydi Argentine to leydi Angleterre ma en haal kay potite cakkiti taw koye toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu jeenaɓijo nden noon potiti koye kikiɗe heccankinɗe timmi yuɓɓine to leydi Espagne la Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu sappo ɓijo potiti mum koye kikiɗe heccankinɗe timmi yuɓɓine toon to dinguiral San Mamés to leydi France ma haal ko fati e potital difnanal ngal guila e ñalngu jeetaɓijo e oɗo sanga hingal kay yuɓɓine toon to leydi France to leydi Espagne noon la Ligue 2 mbo leydi Espagne ñalngu sappo e nayyi ɓijo potiti mum puɗɗama yuɓɓinede e kikiɗe hannde e oɗo sanga noon hiɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi Espagne ko fati noon e jencudi toon to Ligue des champions européenne taw koye potite yuɓɓinade kikiɗe hankin ma en hetto Amadou Badi hoodere pular musidɓe tedduɓe tan waɓe joni jaññoɗen joom ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko njeslaare nogas e joyyi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal ballita koye ɗemgal pular ene mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi italie haalen kay ko fate coupe de italie ne kikiɗankin ɗen ɗon potitɗe fuɗɗama yuɓɓinede hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe espal kañum tigui jaɓino kay AS Monza ngal ɗon potalne kay ko espal kañum tigui foli kay AS Monza baluji ɗiɗi wondude ndiga e oɗo sanga noon ɗen ɗon potite kay hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi italie taw koye potite coupe de italien mbo leydi italie ɓen ɗon wiyeteɓe parma kañum tigui jaɓina kay ko sensa ngal ɗon potalne kay ko parma kañum tigui foli kay ko sensa baluji ɗiɗi wondude baliyela gotel bologna kañum tigui jaɓina spécia ngal ɗon potalne kay ko spécia kañum tigui foli bologna toon to hojomaji dottaɗi baluji nayyi wondude baluji ɗiɗi Cagliari kañum tigui jaɓina kay Elias mbo Verona ngal ɗon potalne kay ko Cagliari kañum tigui foli Elias mbo Verona baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel Udinese kañum tigui jaɓina Fiorentina ngal ɗon potalne kay ko Fiorentina kañum tigui foli kay Udinese baliyel gotel wondude ndiga sen mima toon to leydi italie walla kay toon to leydi italie heddoɗen ɗen ɗon potite noon maɗe jokku kay taw koye potite coupe de italienne e ñalawma janggo sanga wattuji sappo e nayyi ɗi fawana e hojo monande kay heruji Europe hakkude kay FC Torino kañum tigui jaɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Entella so noon ha wattuji sappo e jeeɗiɗi ma derby jeenobo kay fettu toon to coupe de mbo leydi italie hakkude kay Sampdoria kañum tigui jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe jeenobo ngal ɗon pottal noon e kiki janggo kangal tigui udata potite yuɓɓintede toon to coupe de italienne taw koye kikiɗe janggo toon to leydi italie sen yimima toon to leydi italie no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to dowlaji Europe heddoɗen haalen kay ko fati Ligue des champions européenne taw noon koye ñalngu nayyi ɗen ɗon potite kikiɗe hankin yoga e majƴe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hannde hiɗe jokki yuɓɓinede ko adi noon eɗen yaaha toon to Ligue des champions européenne faɗen kay ko toon to leydi Argentine haalen kay ko fati kay e yaltude aduna on ɗon wiyete Diego Maradona ɗum noon ko kikiɗe hannde o yalti kay aduna toon to leydi Argentine yaten hen ko Amadou Badi hoodere pular kanko tigui waɗanten cimtol e on ɗon kabaru ceerno Amadou Badi hoodere pular jaam ñallema yawur jam ñalle ma Seydi Diallo giɗo pular jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ceerno Umaar Diallo kabaruji coftal ɓalle ɗemgal pular kalten tigui ko toon to leydi Argentine caggal kam sunare mawde yani tigui to leydi Argentine kono noon tigui yani e football windere nde kala woni football mondial foof caggal kam e kikiɗe hanonde tigui ɓe kolliri yaltude aduna oɗo fettiyanke ɓettannoɗo ballon ta ko footballista international wonno woni Diego Armando Maradona. Diego Armando Maradona noon si haalama kay football foof dillat kadi dendagal coftal ɓalli foof dillat ceerno Umaar Diallo oɗo biteɗo Diego Armando Maradona noon yino aduna ko balɗe 50 lewru yarkoma ɗum noon hawruno ko hitande 1990 ɗum noon ko toon to saare wiitende Lanús ɗum noon koye leydi Argentine ceerno Umaar Diallo oɗo Diego Armando Maradona noon wiyeteno ko Diego Armando Maradona Franco ɗum noon ko ɗum wonno inde muɗum ta ko heerinde
fitay ko jeego Armando Maradona noon yalti aduna ko balɗe 25 ɗum noon hawru tan ko ñalawma njeslaare 25 lewru meɗen jolal hitande ujunnaji 220 wadde mbiyen kam jeego Armando Maradona wuuri tigi ko duuɓi 60 ko han noon yalti aduna toon to leydi Argentine. jeego Armando Maradona noon fetti tigi ta ko sélection Argentine kadi heɓaninoɓe ta ko coupe du monde kadi yaɓinoɓe laabi tati ta ko coupe de Amérique. ceerno Umaar Jallo jeego Armando Maradona noon fettino tigi toon to football club Barcelona kono tigi fettino toon to Napoli mo leydi Italie. ceerno Umaar Jallo ha joni noon jeego Armando Maradona kaleten kadi eɗen gandi jeego Armando Maradona heɓino tigi laabi ɗiɗi ko wiyete ko ta ko ballon kanŋe woni ballon d'or toon to dunde Europe. ɗum noon caggal nde hemno tigi ta ko coupe du monde ɗum okkino ɗum tigi wawde heɓde ballon d'or laabi ɗiɗi toon to dunde Europe. ha joni noon jeego Armando Maradona heɓino noon ɓiɓɓe jowo hayn tato noon ko ɓiɓɓe rewɓe heddiɓe ɓe ko ɓiɓɓe worɓe toon to leydi Argentine. ceerno Umaar Jallo oɗo biteɗo jeego Armando Maradona noon waɗi tigi e carriére muɗum fof ta ko football ko e duuɓi 21 woni ko fetti football. ɗum noon eɗen gandi ko guili fuɗɗi ha guili acci caggal nde fuɗɗoto football noon yaranno walla nde mbiyeten nde fuɗɗoto tigi football professionnel yaranno tigi ko duuɓi 16. ɗum noon ko toon to leydi Argentine. wadde eɗen duwo tan eɗen duwano jeego Armando Maradona kadi eɗen duwano dendagal football kala yo Allah yurmo yaafo kadi kam yo Allah wanden ka waɗa cellal e heddiɓe ɓe. ceerno Umaar Jallo enen kala e dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe to banggue coftal ɓalli e gardagol Saydou Abouba. ceerno Umaar Jallo ko ɗum woni ko ɓurno tengtu toon to leydi Argentine ko fati e banggue jeego Armando Maradona ko musidɗo mon Amadou Ba gam Weltare TV. Amadou Badi hodere pular sen immima ko fati kay e jeego Maradona heddoɗen ko toon to dowlaji Europe yaten haalen kay ko fati e Ligue des Champions européenne taw koye ñalgunaɓe jekki kiɗankin ɗen ɗon potiɗɗe jokkine yuɓine toon to dowlaji Europe. noon tigui Seydi Diallo guiɗo Pular ha joni jokketen kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pular ko toon to dunde Europe kalen tigui e ñalngu nayaɓijo ta ko duttal Ligue champion européenne kikiɗe hanki noon potite ɗe jokkino hakkude FK Krasnodar kam tigui jaɓɓino Sevilla mo leydi Espagne ko Sevilla noon fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel Stade Mbo Mbaye Niang kam tigui jaɓɓino Chelsea wadde mbiyen kay baroɗe ɗe teddugal kamen tigui gardien de but mumen ɓe ɗiɗo fo ko kamen tigui pottuno hakkude Alfred Gomis kam tigui jaɓɓino Edouard Mendy kon petto toon to Chelsea kono noon ko Edouard Mendy heeɓi tigui fartange folde Alfred Gomis ta ko loggi ɗiɗi wondude e gotel wadde mbiyen tigui ko Stade Rem tigui foola to galle mum ta ko Chelsea fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. Juventus mo Cristiano Ronaldo kamen tigui jaɓɓino Fenan Baros toon to dinguiral ngal Turin wadde kam ko Juventus fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. heɗin ɗin loggi ɗiɗi noon Cristiano Ronaldo heeɓi hen loggude ta ko faw petta uddi loggi ɗi noon ko Alvaro Morata. ceerno Oumar Diallo potital bangal bettere kam ko Dinamo Kef caggal nde ɓe jaɓɓino football club Barcelona ko Barcelona noon fooli ɓe loggi 4 wondude e ndiga. ceerno Oumar Diallo siftinde noon ngal potital tawtoraka oɗo biteɗo Lionel Messi kono noon hattani kam ɓe oɗo biteɗo football club Barcelona heeɓi tigui loggude loggi 4 heeɗin loggi 4 noon hen ɗiɗi ko Martin Bradwast kam tigui heeɓi loggude hen loggi ɗiɗi oɗo biteɗo Des kam tigui heeɓi loggol muɗum gadigol caggal arte toon to football club Barcelona ko immi Hollande ari immi toon to Ajax ari toon to football club Barcelona. ɗum noon heeɓi loggol muɗum gada noon uddi loggi ɗi noon ko Antoine Griezmann ta ko fettiyanke toon petto toon to football club Barcelona. ha joni noon ceerno Oumar Diallo oɗo kippumo Dortmund toon to signal aduna park kamen tigui jaɓɓino club rouge mo Krépin Diatta wondude Youssouf Mamadou Badji kono noon ko Dortmund fooli ɓeta ko loggi tati wondude e ndiga. heɗin loggi noon oɗo biteɗo Henrik Alan heeɓi loggude hen loggi ɗiɗi. Jaddo Sancho heeɓi hen loggude loggol gotol. Lazio mo Rome kam tigui jaɓɓino Zenit mo Saint Pétersbourg ko Lazio fooli ɓe loggi tati wondude e gotel. Paris Saint-Germain kam tigui jaɓɓino RB Leipzig ko Paris fooli ɓe loggel gotel e ndiga ngel noon ko faw petta fewingel fetti ko Neymar Junior udduno potite hankiɗe ha laaɓi walla mbiyen ko toon to kippu toon to Old Trafford
hakkunde kippumo United kam tigi jaɓɓino Istanbul be Sisirko United noon foli ɓe ta ko loggi nayi wondude e loggel gotel giɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuri tengtu ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hodere Pular ngam Weltare TV ha hande koye Ligue des Champions européen heddoɗen ɗen ɗon potite ñalgu nayaɓi joni jokki kay oɗo sanga hakkude kay Borussia Mönchengladbach kañum tigui jaɓi Shakhtar Donetsk ngal ɗum potal noon e oɗo sanga kay hingal yaare hojomaji capanɗe jeetati tati taw koye dawal ɗimmal kono noon ko Borussia Mönchengladbach kañum tigui fawi kay e dow Shakhtar Donetsk balluji nayyi wondude e ndiga toon to Ligue des Champions européen noon ɗen ɗon potiti ne jokki kay toon to leydi Grèce hakkude kay Olympiakos kañum tigui jaɓi kay ɓen ɗon wiyete Manchester City mbo leydi Angleterre ngal ɗon potal ne kay e oɗo sanga ngal yaare hojomaji capanɗe jeetati tati taw koye dawal ɗimmal kono noon ko Manchester City kañum tigui ɓili taw baliyel gotel wondude ndiga kikiɗan noma ɗen ɗon poti jokku sanga watuji nogas e goho ɗi fawana e hojom wonande kay eruji Europe hakkude kay Ajax Amsterdam kañum tigui jaɓɓuta kay Midtjylland toon to Amsterdam Arena ko toon tigui ngal ɗon potital yuɓɓinte e kikiɗe hande on ɗon wattu noon ma ɗen ɗon poti jokku kay toon to leydi Espagne hakkude kay Atlético Madrid kañum tigui jaɓɓoto Locomotive Moscou toon to dinguiral Wanda Metropolitano kon ɗon wattu tan toon to Alliance Arena Bayern Dominique jaɓɓoto Red Bull Salzbourg on ɗon wattu kay toon to dinguiral San Siro ma Inter mbo Milan jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid toon to Anfield noon e kikiɗe hande ko ɓen ɗon wiyeteɓe Rebel Pool mbo Sadio Mané kañum tigui jaɓɓoto Atalanta Bergamo kono wattu tan Olympique mbo Marseille jaɓɓoto kay FC Porto mbo Moussa Marega toon to leydi France sen imima ko fati Ligue des Champions européen en mbirɗen e gardini kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi Espagne halen kay ko fati la Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu sappo ɓiije koye kikiɗe cankin ɗen ɗon poti timmi yuɓɓinede toon to dinguira San Mamés hakkude Atlético Bilbao kañum tigui jaɓɓina kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Betis mbo Ballon-Pied kono noon ngal ɗon potitalne kay e kikiɗe cankin ko Real Betis kañum tigui foola baluji nayyi wondude ndikka ko ɗum tigui woni Atlético Bilbao kay ko fooli kay Real Betis toon to dinguira San Mamés toon to Premier League mbo leydi Angleterre noon ɗen ɗon potite ñalngu jeenaɓi je kikiɗe cankin udunoɗe kay ko hakkude ɓen ɗon wiite Brayley kañum tigui jaɓɓino Crystal Palace ngal potalne kay ko Brayley kañum tigui fooli Crystal Palace baliyel gotel wondude ndiga Wolverhampton bo Adama Traoré kañum tigui waddi e 60 tonnes gotel e gotel ɗen ɗon potiɗi noon ko kanƴe tigui uddi kay ñalngu jeenaɓi toon to Premier League mbo leydi Angleterre sen imima toon to Premier League mbo leydi Angleterre no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi France halen kay ko fate Ligue 1 mbo leydi France taw noon koye ñalngu jeetaɓijo ngal ɗon potal ko ngal dirtunono ngal koye kikiɗe hande ngal woni yuɓɓinede oɗo sanga noon hingal yaare kay hojomaji capanɗe jeetati e ɗiɗi taw koye dawal ɗimmal hakkude kay Lens kañum tigui jaɓi FC Nantes kono noon ngal ɗum potal e oɗo sanga ko gotel e gotel ɗum tigui woni ko ngal yarata toon to leydi France toon to leydi Espagne noon halen kay ko fati e Ligue 2 mbo leydi Espagne mo fami kay ko la Ligue 2 mbo leydi Espagne taw koye ñalngu sappo e nayyi ɓiijo ɗen ɗon poti koye kikiɗe hande ɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkude Real Sporting kañum tigui jaɓi Sabadell ngal ɗum potalne kay oɗo sanga hingal yaare kay hojomaji capanɗe jeetati e goho kono noon koko ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sporting kañum tigui fawi taw e dow Sabadell baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel Las Palmas mbo Gran Canaria koko foola taw e oɗo sanga baluji ɗiɗi wondude ndiga taw noon foliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sociedad Mirandes ngal ɗum potalne kay e oɗo sanga hingal yaare hojomaji capanɗe jeetati e ɗiɗi toon to Las Palmas toon to leydi Espagne heddode nden ɗon potiti kay ɗe jokki hakkude kay Royal Zaragoza kañum tigui jaɓi kay Royal Vallecano ngal ɗum potalne kay oɗo sanga hingal yaare kay hojomaji capanɗe jeetati tati kono noon ko gotel e gotel kikiɗan ma ɗen ɗon poti jokku kay sanga wattuji nogas e goho fawɗi hojomaji capantati wonande kay eruji Europe hakkude kay FC mbo Cartagena kañum tigui jaɓɓoto Real mbo Mallorca ko on watta tan ɓen ɗon wiyeteɓe Fuenlabrada jaɓɓoto kay Ponferradina toon to leydi Espagne ma noon ɗen ɗon potiti kay jokku e kikiɗe jang kono noon ma en artu e majƴe taw koye kabaruji meɗen faaɗi toon to leydi Espagne musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe afrique o ɗum tigui woni kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal Pular ɗumere noon e kikiɗe hande toon to leydi Espagne ko fati kay ñeñtidi potite Ligue des Champions européen yuɓɓinade kikiɗe hankin taw koye ñalngu nayyi ɓiije en hettike Amadou Ba di hodere Pular toon to leydi Argentine koye kikiɗe hande tigui on ɗon